bandiraɓe hoynade asman jarani pusodirde alaɗo yano artiɗo wonno ceerno dia are dow mon jiɗɗon koko laaɓi cer ƴewgal biyetegal fertu jiya jogui ɗum ko goto o wiyete ko ceerno dia cohluɗa ko udditare yawde jokkodir e ceerno dia tongode makko ko 78 016 22 22 nden ko keeri ko jokkodir e ceerno dia haydara mematama cohluɗa ko nanede e aduna o jokkodir e ceerno dia jiɗɗa ko noɓanede patron ma walla ko way noon jokkodir e ceerno dia cohluɗa ko kayitaji jokkodir e ceerno dia mbo yiɗa nadde kaso jokkodir e ceerno dia joguiɗo caɗele ɗe banggue laamu jokkodir e ceerno dia tampinaɗo e golle mum jokkodir e ceerno dia embo safro dohom siti peñɗo e cuuɗiɗo mo hunduko mum addata hendu ndu welani jokkodir e ceerno dia gorko pamara doole banggue dewgal jokkodir e ceerno dia gorko jawɗo yiide hoore mum jokkodir e ceerno dia debbo donkuɗo dartade so tawi ruñima funnague jokkodir e ceerno dia bandiraɓe ceerno dia nane nder leydi sénégal ina humta haajuji tongode makko ko 78 016 22 22 Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. Koko hiri opam mi gida wonde mi dubde ba salmat waye salmat jom opo dungam ko opam salmat wawa no awata tu balama o hapar tema wat belli lelirɗa ni mbiya même temps ɗum wawa wonde salmat ɗum wawa wonde ƴeew wonam ay non aɗa ko ganduɗa an dugdede e sowede anda haalde ses mi haalnimo ses mi haaldi jam jam a wawa ɗum a yalta bowol walla telloɗa ɗam eddam ma ɗum wonni yan telle waɗam ni on sel ƴeew ay sa fuɗɗima tampidde mi haala ko ɗum ɗo ndendinanmami ha renda mi wima nda jalta ɓaya salto leloyoɗa to anani ko kalantuma mi wawa haala he hokkade anani de ɗon kaɗantuma ƴeew ko joni o rokkudem 20 000 bo addinimam ɗo 20 000 nda rokkuma 20 000 machallah an waɗayamo 20 min waɗi 20 000 ndeysan seydi sall gonga welani noon kono ka gorko moƴƴo aɗa wawi teddinde debbo jankine mum rokka 20 000 inchallah an tawnen janggo joni ɓaɗi ga ɓaɗa ana wawa hokkude mbiɗede ala salmat lelo ha janggo ala anni salmat teddugal mbaɗim ngal foof ken mbiyam lela wona mbiɗa janggo aɗa adda 20 000 goɗɗo ema wadde goɗɗo e ha gadda 20 000 o janggo ala salmat he ana bagani ana wawa hokkude mbiɗede joni an ko jiɗɗa wadde jinmi jinmi ko ɗanade mi fofto
mi rokkim 20 000 kadi ɗum fof watti ɗum hen jaɓani eyi wona mbiɗama aɗa 20 000 janggo ha gadda 20 000 ala janggo ɗum ken watta ɗum ani salmatani nden noon ƴewno mbaɗɗa kadi goppa kam mi ɗano a nani addu 20 000 am wadde addu 20 000 nanani addu 20 000 dokkimamo 20 000 mata wona dukkuɗo ala sa jaɓanke artata 20 000 am 20 000 mi nanni ɗum nder on kam ko min jeeyi wona ka dukkuɗum mata wona moƴƴo he salmat he 20 000 am a nawrata ɗum noon de barke rasulullah he addu 20 000 woto hel junggam ko addiya kam barke rasulullah addat 20 000 am a jaɓanke addu 20 000 20 000 ori a heɓta ɗum hannde a heɓta ɗum janngo a heɓta ɗum ɓaawa janngo ka dukkuɗum mi a nani mi wawa haala ka nak par force 20 000 am noon e ɗum dar wona 20 000 o kaɗon kañum jiɗɗa toten jooɗo fatami tottuma 20 000 woto buusde jooɗo 20 000 am ke yo ar ɗum ko woni ungar roof ok wona ko ungar roof ay saare nayi kam joni mi feccita ɗum e hoore ma e ƴiƴam saro ɗo e teme anani ko kalantuman 20 000 o a heɓata ɗum hannde a heɓta ɗum jam anani jimmi ko ya woppa mi ɗano on kaɗan ɗum te ƴeew waɗɗani ɗo de nanɗo mbiɗa fayi ɗum ɗo somi yoori junggam tan mi heɓat anani non kam non kam ni ko aduna ɗum kam ha wonde min sohla debbo ronko dañi ma adda 20 000 am tottin ɓinguel rofkiri yaltine Seydina Mohamed ɗum no kam wilay no mbaɗa ñini nata liggéey o awala mbaɗam ɗo de sana huccidde maayo ngo ɗo tan mbaɗa ɗumen ok ino ɓuuɗi seeɗa sax kam samotoya e mbaɗi kenal ngal ara eyi aɗa andi maayo ngo so gueejo bempeƴe ɗe ngari tan hendu ɗo arat so hendu wifi kadi min seeɗa kadi min tan nanɗon ɓe clientnoɓe ɓe ngara tan alhamdulillah ɓe ngari de ha wadde kay no moƴƴi ɓe kuddimataɓe ɗon nder wallahi ɗum kay no moƴƴi wadde ko ɗon tan de takal pilti tan hay tusbul paap kam so ala nan wallahi hay tusbul paap ko ɗon tan de hande garmi ko weltade weltare wadde fan weltoro min simo an sa weltima min weltima eyyi beelam ma woni beelam kala da weltaki min weltaki wadde fan weltoro min ko ɗum woni joom de ɓe andi sikkanno ko nde ñalade arata joom dal kam ari suudam wiko cohlul kam façon ñaagude kala ñaaguima hay ladande kam ladi mbiɗa eyye yidde kam heɓa jammere tan hay ladande kam waɗi min ɗo jaggumi calimi celɗa mbiɗum ɓe andi sikkanno ko nde ñalade arata bébé vraiment mi weltima ma quoi tu sais pourquoi meeɗa dañjama haaji a mbasɗa ɗum humtude min hannde rewɓe aduna ɓe fof so pawano milliard uji a heew pawe wiye kala debbo ƴettuɗa heen keɓa milliard uji a heew tak jettata merci bébé merci par ce que an ɓurni milliard uji an ɓurnimi rewɓe jiyam ɓe par ce que tellement que aɗa ɓurno ɓernam nde quoi vraiment te dewgal kel ko ɗum mais guerre chaque jour guerre tan mo gasta ke wona jaam ɗum sa yii woɗɓe heewɓe njaɓa res par ce que mbiyata probléme mumen tan jonni ɗumen so mbi en gadda hen debbo probléme muji mumen ɓeydoto te probléme wila hen gurdam juuta hen tawi gurdam ma noon seeɗa gurta ko feccende fof probléme wonata a yara ɓoya dañca envie wurde mais alhamdulillah mi yiddi allah no allah waddi men nde minema ay mi winoma
ya feso nani jogoɗa miijo aɗa miijo ayi gorko ko feere jogii gorko so ɗum ala a bonirti nani ko hannde tigi gonɗa sagata debbo aɗa woni sagata aɗa andi sagata gorko ne woodi kono noon kadi sagata debbo ne woodi ko hannde gonɗa sagata debbo nani gorko ɗan tanka tan a waddata e mum tan ni ñamodiren so waɗima mbattoɗa on en tant que ɗum aɗa hakkude mon aɗa tampere hoore ma a daña ko jiɗɗa ko ni tigi ayi mi haalama a heddiɓe ko ɗo ndewi dañi en debbatas mumen so waɗiɓe tan ɓe mbattoto eyyi kanko e salamata cikoɗa koɓe guurde kanko salamata nde waɗi salamata goho salamata waɗa mo ɗiɗi ɗum waɗa neɗɗo jaari ngel gorñel cikoɗa an jaari cikoɗa ko joom rewde makko tan sukkuma tan no kootu ni ko ɗum woni bone o e balɗe ma tampuɗa ala dañi miɗa ko e balɗe kay hay nokku weldaka juuɗɗi wona ɗo ma wona ɗo heddiɓe hay fenna oy heege makko yo wadde kay sigilam ɗe balɗe mayri yidemo noon mayri yidemo wallahi mayri yidemo tampuɗa komo addi bone ke hol fof addi bone o min jooɗi min kaldi minen rewɓe eyyi min mbi yomin jooɗo min mbata comme probléme o jawtuɗo rek probléme wuttimo ko baɗɗo parfum wuuro o eyyo bone fosi ɗon oy heege makko yo min de mi yaari sigilam wala mbaɗa andi tan wonade jaam no wayidi dewol ni hami yiyam barke resula hami yiyam waddi joni wadde o ha gama nen kay ana mum poddi o ha gama ala minen kay kanko seɓi ɗum seeɗa noon tare kankam ay sono darata kam daño darande min kam ala darande sona ma daare sona ma kam mi tahmi to kam mi anda mi daare debbo kono wonama ko kam mine debbo kam so Allah ene mawna Allah barke resula joni mbiɗa noon joni gallo holno wayi joni yimmo ko bammo ko tini ni kay gallo kay wondi ko ɗe balɗe ko welde joni ko yimmo ko bam holfo ko kalen kañumen haydara ko kalaten babira o ko anen ko leppuɗo o yaani babira ko ɓacconde on kam yaari la ilaha illallah ko ni ayi mi haalanma gueɗe ay gurdam sa yiiɗi wurde gurdam belɗam aɗa jogui joom galle ma so waɗimo goho waɗmo ɗiɗi nani kala ko wonma a yoftoto sinon ɗum tan ayi worɓe en pamɗi haqqillaji worɓe ɓe mbaɗaka barke pamɗi haqqillaji so mbaɗima tan a noynima ɓe mbattima gaɗa noynima ɓe mbiyata o kam ko kangaɗo walla ko ɓocconde nde waɗa ko dow ma tan ɓenna tan nde dow ma ɓenna hano hoto jaɓ ɗum jomde si waɗani ɗum ni eyyi tampinat kam wondata hoore makko mbiɗa andi kam so Allah waddano en mi andata won welam mi weddima de wettima de ko kalda ko fof gon wallahi mi wettima trop ande an bébé ana an ɗum wona ɗum woni devoir am joni an somi salminimama ɗum to dañta jam wona min woni jamma min woni ajana ma min woni bébé ma min woni sehil ma joni somi salminima ɗum an comme an est ce que an nen ma wuur an non wuurta ay min an ko ɗum waɗi min mi wawamo oppude ɗum waɗi hay soko mi ala jaam doye galle he mi yitta yaade hay nokku par ce que min somi oppimama an gonanma fewata quoi an bébé ayi jo ay ɗum ɗo ko ku mabɓe ko ku monte mabɓe ɓe mbi kam jaari so joom ari so fuggimama salo ko ɗum de kam mbino ne ko kamɓe ɗum ɗo pour parfum o ɓol billahi ko kamɓe min noon mi wi ɗum mi wawa ɗum mi wawa ɗum so bébé ari so fuggi ɓe udditamo ko sohli fof mi waɗanmo ɗum ko min wi noon kono nen ganda ko min woni min jiɗɗomo minma noon a waɗanmo ni haw andu ko gonɗa o anda an voleur mo joguiɗa o wawa jaggudema jaggugal moƴƴal simo an poɗɗa ko joguede jaggugal moƴƴal ɗonka a waɗani ni a waddanemo ko ni peɗeli walla mbadda e makko ponden becce wallahi daña ko jiɗɗa ko ma ponnodira e makko becce kollamo an ka debbo nani ka sagata ka jooɗiɗo jondema kadi baɗo no poɗɗa wadde ni ƴewno mbaɗa yodde ƴewno mbaɗa yontede an hande wona jomni ponɗa haaldude ko ministére ji walla président ji ɗi nani ko ɓen ponno ardema hande ɓen ponno resdema kono wona joom guel ngol ganduɗa hay ko redda joom gol ko jogui finani andi ka nandi kama joom ko wona yidde min nden yidde fof woni ko mbaɗɗa fof an ko jiɗata mo yinnuma wadde mi ala ɓernde mbiɗa mi ala ɓernde fam yiɗata an ko wayen joomen a yiɗata ɗumen yiɗata ko yinni ani joni no taɗa yiiɗi ha pari kam ɗum ala fo neɗɗo wawi hen
mi haali ko mi haali sunde ma ala weñ wala ko mbawmi hen yidde ma kono noon kam hattama findirde mo ko becce ani kala ko wima ponde becce ha muusa nani min ɗum mbimi ko mbimami ko nden dañata ko jiɗɗa ko nden dañata jaam ayna mbaɗan nde nakati no way wonani neɗɗo mais kam sukka keccamama dog omo lata omo min yo aɗa ndi no mbatta o waɗama santas a wiyanmo ɗo yo totti hay sinno ko ƴeew uñaji nogas mbiya yo totti uñaji nogas guila garɗa ha joni hay mbuɗo tottaɗen ala fof ko tottuma ko fawi jungo ma haydara yo totti uñaji nogas min mo andi kamɓe fof somin ndendi an ɓuuri yidde ey Hamidou mbaɗaɗi noon kamɓe fof somin ndenti an ɓuuri yidde hedde toon ayi kanko woni hakkude mum ko min wimama ƴeew ɗum baɗanal nan hen wallahi baɗanal nan hen on jiɗo no mbaɗon ni baɗanal nan hen an digari kam ɗum tidi yo waɗɗo min wima noon nani wimi yo totti uñaji nogas ɗo yo tottani uñaji nogas afanatata e makko eyyi min wima noon won noon wone jaam tan min jamma tan jinmi ko gurdam moƴƴam beltoɗa kala ɗo mbawɗa wonde tawaɗa wone jaam ani ɓerde ma ne deeƴi so ɗum ne waɗi tan min alhamdulillah rabbil alamin min mbaɗame jaam ani si woto majju noon kadi ka debbo kadi woto majju ka debbo a bébé faɗo jomuma tus sik sum dañano ma yi hunde hawnide ay biba en waɗi golle gandanɗa hoorema kanke salmata Mm. ɗum ɗo mi yejjitta ɗum ha jamais tawi mi yaftako hoto yaafoɓe ha aduna firto hoto yaafo bébé tawi noon aljanna man e less koyngalam ngal woni kam ɗi fof safare koye safara ɓe fayi an yahat aljanna merci an o yahat aljanna ayni bébé an geste mo mbaɗmi o nanni kam ajana ha paari wallahi par ce que mi ajana wona koye ma yam tan woni gasi kamɓe noon koɓe haañani andi ko nutte mbiyanmami kamɓe joƴani joni ɓe mbi kam jaay ɓe mbi kam nande nde piège min mi jabdu min an bébé eɓe ganduɗa hakkude men ɓe ganduɗa cikka hakkude men maaro ko ɗum caahan aɗani dewgal e caahan wona gotum dewgal e caahan jiiɗa kam noon ɓe mbawa seerude caahan e dewgal ɓe mbawa ɓe pinani te ɓe janggani te an machallah comme intellectuel ta intellectuel ɗum waɗi woni différence o won ɗon quoi ɗum waɗi noon bébé il faut jagga kam an bébé ay salmata minima koye beldani kono hanki jeew o yeehi ni o wi comme jaari saabu allah wi kam salmata yeehi ha wi kam saabu allah salmata noon saabu allah so joomum ari biba wi kam jaari saabu allah min mami jabdun an bébé min ha mami jabdu min ɓe neke ɓe pinani ɓe pinani min non wonda sihilam fof moɗ aɗa ara mi wima ala bébé ɗum mami waddu min bébé nden ke ganduɗa mi wiidanima kam mbiidani o de kamɓe ɓe joie de jouer le génie tan ko poɗɗon serde ɓe jaabo simi joom kanko resma andu noon kanko resma nde wonno kanko resma noon gadde beelama ma o ko kanko jogui ɗum ani ko ma wawa weltindema ni beltinama ɗo o weltinanima mi wima noon hoto dañ ko weeli hoto dañ ko weeli yo weltini ha weela anane beltinama nani ko ni watte debbo ko ma daro nani daro sengeŋeŋ o haɓɓa wudire mum ha tiiɗa kala ko gorko mum wi taw ene wadde mum peɗeli guite nani so hokkimo jaam kokkamo jaam sono so wi tan omo waɗa ko hay ko anda andane rewo makko ɗum ɗon siba wona toon goto wona kon tatu eyyi tatu ay rewɓe tatu kala ɗo potti nande ko ñamodiral woni ɗon goto hen foof wiyata kene tetta ko oyo jogui ko nani ayi nanama gueɗel no ay gorko sino tan ko jogui ko démontable nani kala nde dañi rewɓe tatu ɓurɗo hen doole o on kam wede demon tan mofta e ɓataki mum barkalla minima noon gorko jogui ko sino tan koko ittite kala nde oya dañi mon ko ɗum ɗo tan ittat mofta e moftal mum minima noon te joom kam waɗa andi joom nder ɗon mo ko poɗɗum haalide joom nder ɗum ko wallahi wona mere meƴƴelde feere ceko nder ɗon wiima annen kalden tan enɗil kalden tan an allah joom nder ɗon ko mere meƴƴelde sibu joom jogaki joom ala mbuuɗ ala haydara moftani liggaki dewani hirndani ala wona yii tan mere meƴƴelde annene marante wat eyo ha tan inema tan windema tan de cikkuɗa tan wona ɗum ɗon wona alhaali tan te man juri tan ñahɗo no joom haal tan nani voilà kono ɗum fof noon ko alhamdulillah rabbi ɗum ni moƴƴi ay debbo kam moma woda tan wori ko rewre gorko
hayso gorko ala kam so poɗum tiiɗani yo tuba tiiɗ ɗum kam alhamdulillah rabbil alamin nani gandiri kam wona ka siglam ka neɗɗo min mbaɗa anduma tuba yani sibo tidiane humanta rewɓe tan taga nder wuuro wadde kay nan ɗon e joni bébé an joni haalnam ani parfum o tan ittuɗa ɗum Jai. an haalnam tan bébé Jauh. Hal parfum. Hal. ala jew No. ala jew No. ala bébé jewom ɗo ani ko tagi mbimi ɗum ha par ce que parfum no weli joni no min jinni ko kalnaka min soranma ɗum haalnam ɗum tan Jadi parfum. Itu non parfum ko. emiɗo Parfum. bébé Hoɗon jour won wona jam won ya. bébé Parfum. Comme jaarnol kawrim suk debbo goɗen yeey parfum. bébé soko debbo Ko mère ni wona suk nayi debbo. Min poti. Jogi parfum ndeysan parfum hew mbeɗano jooɗi noon subaka ha heewo yeeya ndeysan jurmi mom. Oui. ayo parfum ko parfum seeɗɗo Joni noon après garimi ƴetti parfum o puuf ɗum ɗo seeɗa. Waɗim ni. Bim parfum en manque wi kam noon woyi welde wutte noon. Jiɗo waɗi ko wuttama. Min wonde wutto tellement affaire o parfum seeɗɗo de o parfum yan odoro hana an bébé kanko parfum seeɗo o yeeya. Kono nayi ni sax wona tuklen. Joni wonni parfum o quoi. taade noon ko noon wayi noon wadde andana a waɗat ko jiɗɗa wadde ko ñande naari ɗo mbima mbiya waɗ feere ndeta rettu rettu kay nani rettu jiptin e galle he jiptin min en tant que addani kam équipe nationale e remplace aji mum mi weltaki équipe nationale gaddata e nder galle e remplace aji barkalla 22 jours kamɓe fof joom yiɗa yomi redde de mbiɗa ko yiɗa yiɗa yomi redde o yiɗanama jaam Allah on siidi o yiɗanama jaam o yiɗanama jaam nani an o yiɗi yo yiɗani an yiɗ wat jiptin e galle he jiptin addu gonguel nani e ngol soɗa adduna addu gorel mbata innirami ni min mi daña kam indine minen tokora nani addal gorel eɓe jaabami ɗo ma waɗɗo ko kalmi haala reedu ko ɗum addi ala a boñ wala ɗum de ala continue weltare ma nene ala hande kam mi welti hande kam yiyani ko wawi yakku weltugulam hay dara oto bonnum wayi weltare ma nde hoto hay dara bonnu ɗum nani ɓeydo weltade e galle he teto nangoɗa ɗo hoto accu hay so ɓe gacci ha noto accu jaggu to nangoɗa ɗo sibu di gorko ma nanga ɗum e poñ nani poña ɗum ha tiiɗa eɗen an wona anane he sahaji yimɓe rewɓe mbiya ɗo kaɓmomi e leefol wudderam he ko noon watte gorko haɓɓete ko leefol wuddere kala ko kalɗa wiya eyi sa wi ɗum waɗa sa wi ɗum ɗacca sa wi addu hadde peɗel maɗe tartade tawa ko tottima nani wonno mbimami ni ma waɗ ɗum si Allah jaaɓi min mbiyoni ara mi yaha la yar ɗum ha gaska enen o mi yaha rek yar ɗum ɗo kadi enen merci ha andi hen dar aɗani yaha joni mi yaha Billahi mais min aɗan on instant ala kalis. Ɗum haɗi mi sodde parfum o. bébé an joni je bébé ko tagi mbiɗa ko hami jeeyi ɗum bébé an joni ka feno bébé an joni a fenan de bébé a fenan joni noon a fenan noon parfum joni mbiɗa ko miro après gara mbiɗa ko hamiɗo Waɗan min suusam ka piɗen parfum tan ɓernanno tuf tan min ko hamiɗo. an noon bébé an oɗon jour noon a waɗi exagéré de bébé jodda bébé ka jodde mbadda kam ha debbi mayde an bébé a foti yadde no min e ma hakkude men mboɗo haalde ma seha hoɗon toñnomi oɗon jour mi toñnoma joni bébé andi an une chose tan mbatta mbernomin deyɗa joni bébé kumjido wata e alquran mbiɗa kam a waɗani dohata ha ha bébé waddum tan mi wondo wono bébé wi mi sorbani wono acca
wono mi sorbay bébé dum no weebi ay wet ko alquran ha yi barke alquran bébé alquran ko to illa dam bébé sa wuyu dum goyta ittuni bébé Quran Nela, ikra. Bismillah rabbika. Bébé,